losgo udditam gam andude holko woni sabu o musiba kadi wodi bawat jungo e ko andini jagogal kalfinangal gedde nder leydi kono o yajnaki hedi be tedduɓe ko ɗum tongunoɗen e kabaruji ɗi Allah jarama on jarama e kettugol mon joni ko yewtere mon coftal ɓalli men yadutene Aissatou Ly e kippo mom heeɗiɓe on jarama. coftal ɓalli men Aissatou Ly. musidɓe tedduɓe on calminama on juurama kanko Boly Baw yettama on jaɓɓama e yewtere coftal ɓalli men ko weltare noon wonani mi artude yuɓinande on nde yewtere heɗo e RFI fulfulde alet hande kaleten ko kabaru Ligue des Champions kawodiri gartol jeetataɓal timmal baɗɗe nde yontere nayaɓal diɗɗe jawtuɗe nayaɓal timmal gandama mamin gartu hen ko wona ɗum mamin kal haala jonde nde fedde CAF waɗi nde yontere to Caire lamorde Égypte gam suɓade hoore mumen musidɓe heeɓi mandat ɗiɗaɓo eto kañum tawti goomu COMEX woni ƴettoɓe pellité to CAF Augustin Senghor kanko kam wonno cukko arandejo hoorejo CAF o yoppi ɗen golle mamin gartu hen holko saabi ɗum mamin jewtid ɗum fof so heeƴi hen kadi juɓɓen e haala mbiyen doggol fettiyankoɓe noddaɓe gam tawede éliminatoire kawguel manguel adunaru fukko koyngel tedduɓe ko ɗum woni mbati yewtere nde bisimilla. Eyo heeɗi e karallagal ngal ko Saliou Diaw wona Saliou Diaw pettannoɗo Sénégal noon o ko huywere wonde ɗo en tan eyo o famani omo ko an toñan yo Malang Sonko ene sara makko ɓe beltanama tedduɓe ko weltare tan bismade kadi kala e saaha yewtidiɓe men e nde yewtere Arouna Déme a salminama a wiyama bisimilla ma. calmitima en bisimama ande min kikkitano foftima no feewi eyo seeɗe tan calmini hettiɓe kala Dieynaba Sow anne a weeɗama jungo Seydi Sow a wonɗo salmitama a yewnano wallay deltima e gartugol min ɓuuri Yoroba Ngara kanko heydani min fari eyyi kay Aissata a salminama mi sikki tan a foftima no feewi ala seeɗe tan eyo tedduɓe mi haali ɗum kawodiri defol ɗimmol jeetaɓal timmal Ligue des Champions Europe mbelino nde yontere hakkunde Atlético Real de Madrid hakkunde Lille Dortmund hakkunde Barça kañum fettidi ko e Benfica Arsenal e PSV Eindhoven kawodire ɗe kewi no mbelino mamin gar hen joni kono haade den mi anda onon hol mo ɓurɗon nangude kono min kam ɓuuri heddade hakkilam hakkunde Liverpool e PSG eyo ko wayni welde meeɗa keɗoɗen. Barcola dans la surface de réparation sur le côté droit. Barcola qui peut donner à Dembélé. Oh, Dembélé qui va pouvoir récupérer. Oh, le but du PSG. Séance de tir au but ici entre Liverpool et le Paris Saint-Germain. Qui ira en quart de finale de la Ligue des Champions? Darwin Nunez a tiré du droit. Oh, l'arrêt de Donnarumma. Avantage au Paris Saint-Germain. La revanche, c'est incroyable ce qui vient de se passer. Et le Paris Saint-Germain qui se qualifie. Désiré Doué qui réussit son tir au but. Et yo, on parle PSG Liverpool. Holno jiruɗon no mbirudani welino muusino hadi wadde sikki supporter uji équipe aji pression heewe dow men tampina peewi sa yino e tribunal ji he supporter Liverpool bi mboɗo sikki bojji keewi toon no feewi yama e image uji min ji télé ɗi hay Sadio Doucouré woyi hay haade mabɓe yettade ni e penalty ji ɗi tawi hon prolongation ɗe ɓe naati hen de bojji keewi no feewi wallay ndeysan kono caggal Allah Donnarumma yettama Yoroba Ngara eyyi Donnarumma kanko waɗi noon golle ɗe ɓaade sa nangi penalty ji ɗiɗi e ko waɗi kadi e match o ne mawni biyatmi koye ɗiɗaɓel ngel noon wona gadano yimɓe hewɓe cikkuno ko ni ko kanko rokkiri ko Liverpool nanni ko hollirta ko football koye jamonuji jamono mo gonɗen ɗo
mi anda ɗo e lebbi ɗiɗi ko holɗum hokkirta ɗo e jonte tati ko holɗum hokkirta mais jamono mo gonɗen ɗo Paris Saint-Germain e Barcelone ne taya e équipe aji ɓurɗi tiddi ɓurɗi mawnude hande o e Europe ɓaade doole maɓɓe kolliri ko Paris waɗi ko Liverpool meeɗa ko waɗede ɗum e gila ɗum kay ɗaminanoke ni mataw saabu Liverpool kañum no fuɗɗori hande e Ligue des Champions kañum e Barcelone gadino gonno diɗɗe ɗe kawano ko e lefol e kawdiri gadane ɗe hande PSG kañum ene wiyeteno matema yawtata hande heeɓi ɗo yawti nayaɓal timmal hawi Liverpool wona diɗɗal tokasal. aɗa andi football ko noonu no Paris wiyatno yaltata nden koɓe keɓnoɓe aɗa andi sa heeɓi joueur poɗɗo no Mbappé uwe équipe ma saɗa mata ko ma ƴetta temps yawata ɗum noon kanko Luis Enrique gila rawane omo wiyatnoɓe équipe mo keɓatmi mo wuuri ɓurata mo keɓmi o hikka yimɓeɓe mbima o ko kangaɗo mais o hangaka ɓaade ko wino ko yiyanoma hedde noon sukaɓe 12 e nder terrain ne doga waɓe no hangaɓe ni ɓe gaccata haydara sikkat dawaɗi jiɗɗi tew ɗum ko équipe mo ganduɗa hikka pour fiide ɓe ko musat wonata ko weeɓi Liverpool meeɗa ko yaɓɓirede no yaɓɓirani ɓe tampi no feewi hankadi ene wayno Dieynaba hay goto haɗata hankadi PSG heɓtoyede timmal ɓaade ko compétition Ligue des Champions kam hay goto wawi wide rokkira guila joni kono kam oɗo saaha kam aɓe daari ɓaade kawi diɗɗal bangal no Liverpool tawi Liverpool no hoolare joguinode yimɓe fof mbino ko hooli PSG ɓeɗe hooliɓe aɗa won aɓe daari kam sa ruttima caggal seeɗa nde ɓe pooli Manchester City nde e nani laabi nayyi wiya wonde Manchester City mo piyo wonani moƴƴuɗo ko dara hitawo hande noon ɓe kolliri de ɓe kawri Liverpool nde ko banno adan ho wona ho no bettere ho fonno tan wonde kam noon ɓe pari joni ɓe pari ɗo ɓe tolni ɗo eywa yo Allah hokku wone tan tedduɓe wona Liverpool PSG tan kawdire goɗɗe belɗe mbaɗi min kaali ɗum en keɗoto Mamadou Dionga Siba artana en hen. ko o derby hakkunde Real Madrid e Atletico Madrid wonno tindodiral ɓurgal himmude caggal Real folide loggi ɗiɗi e loggel sukaɓe Diego Simeone ɓen folirno loggel gotel e kowal ko ɗum naɓunoɓe junnal caggal foltiral sattugal koko late jaalorɗe Real Madrid folirno loggi nayyi e loggi ɗiɗi caggal ɗum ko Lille Dortmund adino fottude ko Dortmund folino loggi ɗiɗi e loggel caggal ɓe yaltude loggel e loggel e nde yontere feƴƴude hari laaɓi hakkunde Arsenal PSV Eindhoven saabu Arsenal folino loggi jeɗɗi e loggel ɓe sertir loggi ɗiɗi e loggi ɗiɗi Aston Villa folino Club Brugge loggi tati e kowal caggal ɓe folirdeɓe loggi tati e loggel ko lefol aranol ko ñande jeetati e 15 lewru darotondu nayaɓal timmode fijoyta ko hakkunde Barcelone e Dortmund Bayern e Inter Aston Villa e Paris Saint-Germain Arsenal et Real Madrid. Hala heewi no hakkunde Real Madrid e Atletico Real hawi kono penalty mo Alvarez o addi caɗele mawɗe yoro an holko mate aɗa wawi artande en ɗen caɗele holko woni caɗele ɗeni holko waɗi haala waɗi hakkunde kawdiral ngal e batte on penalty. aɗa andi saɗa fiya penalty ko way kono wiyete ni ko coup franc ko a tirat koko foti nadde kono sa tiri koyɗe ma ɗiɗi memi ɓe jaɓata sa daari noon no tirata koyɗe makko sa yaaji ballon ɗum koko haɗi ɗum sa hay sa tiri so tawi koye nder match ne heɓa a tiri ballon fi e poto arti e ma goɗɗo ne wawi nannude kono an a fotani ɗum nannude par ce que an avant aɗa memta ballon ko ma woda goɗɗo memtuɗo ɗum noon ɓaade ko série penalty an a fotani memde laabi ɗiɗi jettodiral noon waɗi kono ne ɓe jeehi règlement o jaɓata ɗum eyo ɗum ɗon ko règlement après est ce que yimɓeɓe ne goppa hen hakkillaji ñande foof mi sikku ala ɓaade yiyanoma ɗo final coupe du monde Messi memi balo laabi ɗiɗi mais noon ko règlement noon woni ko sartuji pawaɗi sartuji noon so pawama so arbitre wi ko ɗum ɗo ko ma yimɓe jaɓa ɗum ɓaade o dari koye sartuji football eyo Arouna jinganto ko Real voilà Bayern
ala Real anga mara on penalty kam ɓe mbi han kadi Real kañum kam joni ko ɗumɗoji tan kañum woni équipe arbitre ay joni ɗo tolniden ɗo kañum woni diɗɗal arbitre ɗo tolniɗon e pettugol e aduna ngol football o ɗo tolniɗo machine ho naati hen ordinateur uji mbatta foof hors jeu ko ordinateur bal yawti ligne yawtani ko ordinateur hay pettugol penalty ko ordinateur sabu sa yi ɓe gartiɗo UEFA yaltinoyi ordinateur waɗi enregistré pisnane nder bal he wi wonde bal o dilli wo memi joni hay so jungo ma memi bal pour ɓe laaɓa ɓe wonde a memi walla memani so belama jaha ɓe ƴeewa bal o tawi memino walla memani tan ordinateur o haalantuɓe ɗum ɗon watti ɓe jogui namdal keewi so yimɓe polo tan balo a yitama ko yimɓe mbiyata Real o ko diɗɗal ñawoɓe ala min mi jaggani ɗum aɗa andi kamɓe ñande hen sahaju Real na aɗa ciftoro mattuji tati caggal championnat Espagne won action mon Mbappé waɗi défenseur gañnoɗo milieu de terrain fono dañi carton rouge dañani carton rouge yapena hen sahaju so Real dañi tan yimɓe fof mbaɗaten focus ho wiyete focalisé ho e farayse ko ɗum tan addi haala ka kamɓe kala koye gajade goni koye toñdema noon yewnam so tawi maji mboɗo sikki ene heewide o match so gonga halte tottira argument ji o match so gonga halte Atletico e hoore mum kañum bonnani hoore mum mboɗo sikki ɓe potano wadde fet wa darde ɓe daroride e mbawno wadde no wonde darde wonde haɓe wadde ɓe goyi kam taari kolliri kala nde ɓe pettidi e Real kam ko ni tan wattinta e yo Allah faabo Lille kañum ne taƴorama goddol hakkude muɗum e Dortmund mbiɗa ko Dortmund walla ko Bayern Bayern mbiɗa ay Bayern ne Dortmund kala club français so wona Paris ala gonɗo France bawandoɓe hunde Jeynaba ande Barça kañum ne bettani waɗi ko wowi Barça kay bettani ko fuɗɗi ko kam oɗo saaha ni waɗi ko wowi andi ɓe mbiyanno Barça Liverpool tan wullata guel fuɗɗon joni kam Liverpool yani heddi wara Barça kay dañi keso Barça Paris te Barça Paris gona ɗum ɗo je lawol ngol ewa tedduɓe siftinde tan lefol aranol kawodire nayeɓal timmal ɗi kam Mamad ñande jeetati lewru arondu Barcelone kañum hawrata koye Dortmund Bayern ma hawro Inter Aston Villa ma hawro e PSG Real Madrid hawrata koye Arsenal humpidde ko wona ɗum kadi e banggue championnat ɗi to Europe Liverpool hayso hawama kañum ne ene heddi yesso Premier League o to Angleterre kawodire ñalade nogas e jeenayo ɓiire e jokki alet hande nde e banggue Liga o Real Madrid kañum arti yesso classement o mi sikki caggal nde hawi Villarreal Barça dewɗo e Real kañum ene foti hawdirde e Atletico hande yamɗi nogas to France kam PSG gardiɗo classement o ma fottu hande e Marseille yamɗi 19 silmaji 45 tedduɓe en garat e toɓɓere ɗimmere yewtere nde mi haalino ɗum fedde CAF ala mi namdaki virgule Saliou mi namdaki ay Saliou ɗo mi haalino haala fedde CAF ɓe mbaɗi alarba ƴaɓɓinde nde to Caire jonde gam suɓade ardiɓe mabɓe Patrice Motsepe heeɓi jonde ɗiɗaɓere e hoore fedde nde e to kañum ne tawti goomu Comex ɓen goni ƴettoɓe pelliti e fedde nde Augustin Senghor mo Sénégal kañum ne ɓaadi koko hawa e sumgo disodirɓe FIFA woppi golle mum cukko arandejo fedde nde holno jiruɗon o alhaali tedduɓe kaɗuɗen jiyande moon Rofi Karapula sabinam Oumar Bassoum to leydi Gabon président CAF sud africain o joɗinama kadi kono guel o jooɗi affaire coupe d'Afrique kam ene wonde caɗele kadi coupe d'Afrique meeɗa destinede toujours mois de janvier fuɗɗorno gasi à février onon kanko guila o jooɗi destinede kala leydi bande organisé parata mi anda ko haali so tottama pour wadde banggal taliji en ferre manque andita wajiɓe mbanɗum soutenir omo jogui haalis kadi omo anda ɗum kadi omo jogui club makko goto tan sud africain on club semborno mata o mawɗum financé kono kanko guila tan o fuɗɗi jogade CAF guila ndiyam CAF ɗan caɗele kono Issa Hayatou no wonno ɗon nde meeɗa dañde caɗele hay jaaɗo Madagascar o hay on nino en semborno ni namdal faade e Augustin Senghor o waɗi dimsone yimɓe hewɓe dañi hen bettere makkudel omo ɗaminno e min gon namdala min ministére sport Sénégal mar kamɓe koɓe mbaɗanimo soutenir o walla adreman ɗo ko musidɗo moon Saydal Samba e min ko addi ko fof mi salmi ono fof kadi mbaɗa ƴetta Ahmed Yaya neddo amen ko noma e batte CAF to min beeti hen no feewi min mbimo félicitation no feewi
eyo heeɗiɓe ɓe jettama min calmini baɗo no Seni Tall min calmini Oumar Bassoum Ousmane Seybani kamɓe fof ko heɗotoɓe hay Ceerno Dia kanko noon o wayrama min beltanima kadi Assane Ba kalɗo joni o eyo Mauritanie naɓe ene mante saabu keeɓi wune toon to Caire Ahmed Yaya ɓiɗɗo mabɓe o heeɓi jonde e goomu disodirɓe FIFA hono noon wonande kadi Niger ɓiɗɗo mabɓe andiraɗo colonel Pelé Amadou Djibrila Hima kanko no heeɓi jonde e ngun goomu ene waɗi kadi debbo goto cuɓaɗo ko nanata mi less koko ene waɗi kadi debbo goto cuɓaɗo on ko ɓi Comore kanko ne mo jeeya e goomu disodirɓe FIFA mbeɗa sikki noon ngol woni aranol artude tan e sumgo e to kam e Patrice Motsepe kadi e ko Augustin Senghor o foola kañumne namdal arino mate ko wallaka ko ɗum saabi o foola Aruna hol yiyandema hen Augustin min jaggumi he gueɗe ɗiɗi nan hen kanko e hoore makko mboɗo sikki no darniri campagne makko yaade mbete omo bennani wonto manki hen mankire he woni Afrique président ji fédération ji gondiɗoɗo hay goto wa hoolade ɗumen konngol mabɓe yonani saabu monen foof wonɗo jagga ay sayi hande wayno Maroc ni heewiɓe coupe d'Afrique matchuji éliminatoire coupe du monde paaden ɗo ni ma won kipaji sappo toon jahata pettoyde ɗum noon fonno wadde ko orgal won jam fu waɗi hen o yewtide mabɓe kam no wini o yewtide mabɓe kam ko windiɓe won hen ɓe wonnoddi o haalde kono mboɗo sikki on wanno darde wonde o wano darade ɗum caggal ɗum woni ko politique aɗa andi hande so général Djibrila on benni laamu Niger président mabɓe hoorim dari hen wayno Sénégal noon yiyama laamu Sénégal ham so tawi wallude walla ballal wallude Augustin Mbetene Penn wallani saabu noon diplomatie ne jeeya hen wiyete diplomatie o leydi ma daranoma gouvernement ma walluma noddal président kanko Oumar Bassoum mo haali ɗum ni ma ɗum wonno haala ka juuti tañmi ɗum o wi ko hay o yiyani ni e téléji ɗi e jayndeji ɗi hay hunde ene hollire wonde o wi wonde o haalde ministre des sports o kono yiya laamu Sénégal kala jeeyaɗo hen dari tan wi Sénégal no walla Augustin walla ƴetta téléphone ɓe mbiya ambassadeur ji Sénégal gonde e leyɗele hen jeehe ban leemo hen te yawti ho nde o natta kaf 2021 nde président tottimo ko ministre des sports e ministre affaires étrangères mum nden 2001 wo yaade mumen ɓe mbaɗi tour to taari Afrique fof tottimo hay avion mum o yeehi wo mbetemo wona candidat nde yano ha nder yiya wonde kanko so yeehi voté kanko gañto ɓe mbiye mbaɗa protocole wi raba kalano ɗo en gartata hen no fewi caggal ɗum ko président Rwanda Kagame noddi président ji Afrique hewde hen wi yoɓe mbat Afrique du Sud najo pen kamɓe mede o caggal so diwi Augustin Senghor en kaali ɗum eto kanko no heeɓi jonde hol gartam wonanta kaaf walla hol gartam wonantamo kanko walla somin mbiyani gartam ni en ji haade makko hebde jonde nde haala waɗino kaaf koko salino adan o wulliti candidat ko makko artira ɗum ɗon hande no darori gam hebde nde jonde holko saabi o dari nder darde yiyandema mata ko yidde wallude fuku koyngel Afrique walla tan holko saabi ɗum yiyandema ɗum ne jeeya hen kono aɗa andi kanko ko mbarori Samuel Eto'o accata te ko yiiɗi ko omo andi ɗum kadi omo jogino caɗele e leydi makko saabu ene wiyateno ɓaaji o weldani e jagorgal ngal ardiɓe ɓe ma taw ɗum ene jeeya hande ko waɗi o daringal koye nde dam yimɓeɓe ɓe jejjitat ko omo jogui ngaalu omo jogui haalis omo jogui doole omo jogui inde ne woodi yimɓe wonɓe caggal makko te Samuel Eto'o ummanaki ɗo ɗum woni gonga so jango yende makko diwti ɗum nadde comex o naati joni aɗa andi ɓe mbima avant aɗa wawa rippude koyngal koma koyngal ma wona nder hen koyngal makko noon joni naati mawo am saya e hay wango mo waɗum nder ɗon ɓaade ko yiɗi ko kanko mo andi ɗum heddi ko noon ko Motsepe arti ko yimɓeɓe ne patno ɗum ɓaade ko kanko tan woni candidat kanko gañoto ko heɓi ko noon Augustin Senghor min bettanimi ɓaade sa jaɓani hande kala ko fayi furko koyngal Maroc walluma a gañota ko sa min noon sa dartan ɓe Maroc walli ɓe haaɓe ɓenni o colonel
o mo Mauritanie o mo kamɓe hen fof Djibouti e hay Comorien kala mo wonani hen capato kati mimi capato non ko eyi ko ɗum hollirta ko politique ko diplomatie maro ko ɗum wadde kanko o ŋakkira Augustin Senghor eyo tedduɓe ko heddori men e hojobaji heewani ɗum noon en jawtate toɓɓere men tataɓere min mbino so heeƴi hen mamin jubbu haala kawodire éliminatoire kawgel manguel adunaru fukko koyngel fuɗɗoto ko de yontere noon eltoɓe ɓe kañumen peññini doggol fettiyanke noddaɓe gam tawede ɗe kawodire ɗo e Sénégal Pape Thiaw yaltini doggol muɗum to Maroc yaltinama Guinée ne yaltini mo Sénégal o daroto ɗen seeɗe tan saabu hesɓe gaddama mi yimalan ene heeɗo ene fertinoɓe guila nane omono wara min haala Assane Diawo hol yiyande won hen ko neɗɗo ko cuko bawɗo mo wawi Espagne foɗodirtunomo mais min ko hawimi hen ha joni mi yani o yalti e réseaux sociaux yiɗi o wi mi weltima wallahi ko ɗum o waynotono joni o wi mare on ni jogori arde tigui rigui min eyi mbeɗe voilà ko gandumi hen ko mi deƴƴat tan ha mi dara to yimɓe o wi noon anne o wi noon ala ko ɗo haalirte ko ɗo woni yewtere nde kalata ɗuman kono dal mbeɗa andi Camara en heddiɓe fof mbaɗi vidéo ji mbi Sénégal amena ngara on jarama kanko dal ha joni ko kanko fatte yiyaka taw o haali ɗum de o wi kanko de ɗum dal waɗi omo jogui sikki sakka e wonde mare won ma ar walla arta kono no way foof eltowo kañum feññini haali inde makko haalama wiyama noon jinnaɗo makko gorko mataw kañum ene kañum neni jogui hen sikki sakka mata ene weela gargol mum walla welaka doggol Espagne kamɓe ne ɓe peññini Harouna emin kalanno haala mum nane ɓe peññini doggol mabɓe kono inde makko tawaka hen ɓe jaggi kamɓe ɓe jinno andide jettudemo ɓe pettamo équipe mabɓe a mawɗo woni hooraro ha gondo champion d'Europe on nani noon entraîneur o Luis de la Fuente wi wonde kañum jettatamo jiiɗa arde neɗɗo sa yiiɗi won gueɗe tati o darni kanko woni ma jiiɗa woni ma mbawa arde e noddeɗa o yisade noon o yiiɗa arde kanko ne o noddani ɗum ham régli probléme makko o wi kanko wadde on kay joni ala ɗum ala feere wonde jeeɗarde ko Sénégal anani so Sénégal yaltini liste windi hen ine makko tawi kanko wi eyyi so wiyano eɓe mbatta ɗum mataw noon Espagne had ɗum windude hen saari kanko wi Sénégal e kañumen jaggi won jiiɗa arande ɗumen mboɗo sikki tan hay so hande o arano Sénégal ne hankkadi Espagne ham gasi waturtat ɗum Nico William waɗi ɗum coupe du monde ƴetti bagasuji makko Ghana noddimo kanko mawni ko iñaki ɓe jeeyi regroupement Ghana Luis Enrique noddimo téléphone tan o ƴetti bagasuji makko o yalti o rutti Espagne la ɗum de fewani yo Allah hat ɗum kam min kaali haala Assane Diawo so diwi Assane Diawo min mbi kanko Papa Thiaw wona on tan o addi kesso wonde équipe nationale o addi sukaɓe woɗɓe mate ɗum hollirta hande tan ko transition mo kalannoɗen e jewte men jawtuɗe mate koye ngal jaɓɓal o woni mate koye nden darde o woni hesitinde diɗɗal ngal wadde feere kadi ha sukaɓe jomen sagataɓe jomen doole ngara mate mawɓe ɓe kañumen ene jaaha en poftoyo transition nen ɗon kadi yejjit kadi ne waɗi gañiɓe hewɓe ɓen kadi foof ƴewa kadi ko cukkirɗa jolɗe so woni sukaɓe wadde ɓe kadi ne hewɓe hen ne keptina waddi kadi suka mo ganduɗa o itti ɗum koye championnat Sénégal Ligue 2 so woni kam championnat Sénégal Ligue 2 en ɗeesi hawnade seeɗa diwi ko heewi a diwi kadi won sukaɓe fonnoɓe addede ɗum kadi ko hollirde hoorare mum hande e sukaɓe wonɓe ɗo ɓe so woni noon kala saaha wonne dukan noon mbiya Aliou Cissé noddani wonɓe jourade local kono kadi mati jourade local ene ɓuuri wonɓe to henne ɓe jogorino yijjiddemo aɗa andi Cissé kañum ni feñini doggo Aliou Cissé anda ko feñini ko de ɓe mbi kanko de o feñini doggol o yaltini liste makko o tottiri kanko ne liibi gaggal liste makko gadiɗo kono tan won weeli ane mbiɗa ka jamforoɗo ɓurɗo waade fettude liibi no woni to hen e championnat France jabani arde on gila ma on lebbi caggal yaltuno e équipe e jaba nattude
wi wonde no darnirani welani ɗum joni noon on wonno dino ɗum ham téléphone mbiyetena arta kono arani dawol cakkitingal ngal min kaalat ɗum min gowi wadde ɗum e yewtere kala holko ɓurɗon teskade nangude tan e banggue coftal ɓalli ko ganduɗa oɗon belti hen walla tan oɗon cofni ɗum min ham jaggumi holon min ko Liverpool fiya ko ɗum tan mi fotano ɗum ko Liverpool fiya ko an Yoro min jaggumi ko Sénégal no yanirta ni e banggue ardiɓe ɓe élection mi jeeyi saabu kaali Augustin kono Seydina Diagne secrétaire comité olympique kañum ne yani to hen to aknowa Dieynaba min woɗɗirani yaro qualification PSG ɓuurmi jaggude eyo jarama tedduɓe ko ɗum wonno yewtere men coftal ɓalli men min jetti on heɗugol mon lobbol min jetti hoɓɓe men min jetti heɗɓe karallagal ngal Saliou Diaw a weltanama min weltanima Walang Sonko tedduɓe min dokki on aadi alerte arore e jewte goɗɗe